Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى جميع من استن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, ɗe yetta Allahu jalla wa ala, kanko Allahu taguɗo en, o neminiri en ɗiɗo nemaji makko mawɗi. Nemaji ɗi o moƴƴori e dow meɗen, ka yiɗugol en, e ka yurmingol en, e ka mawningol fiyake meɗen. Ɗiɗo nemaji makko, o ɗuɗɗini ɗi e dow meɗen, haa e nokku ka tawata en wawata ɗi lintude. Wano o wiri non ka deftere makko teddunde, "Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Kanko Allahu on jalla wa ala, o moƴƴori e dow meɗen, o okki en dendangal ko hatonjinɗen kon e muɗum. Haa o wi'i wonde si tawi woni en konti nemaji makko ɗin e dow meɗen, enen e ɗuɗude men, enen e haqqillaji ko okki en, en wawata moftude ɗiɗo nemaji makko, anden ko ɗi jelu woni ko okki en. Haray ɗum ɗo ko ɓural mawnungal immorde ka makko kanko Allahu jalla wa ala. Ko moƴƴere makko mawnunde e dow meɗen. Hiɗen du'ano oɗo annabajo tedduɗo, Nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo jam e kisiye woni e muɗum. Mo Allahu on nuliri e dow meɗen ka yurmegol en, faandanagol en dendangal moƴƴereji ɗin. Kon ko tawata hino naada en ka aljanna, hawrindinan e yurmede makko kanko Allahu jalla wa ala, danda en naatal lette yiite jahannam, woɗɗintina en e tikkere makko kanko Allahu jalla wa ala. Kanko Nelaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, e nder duuɓi 23, himo noddude kaɗo diina Allahu jalla wa ala jemma e ñalorma. Sa'i wo sa'i, himo tindinde konko nafata, himo rentinde faade e konko lorrata. Ko ɓuri mawnude ko o tindini kon faade e muɗum, ko weldindinta en enen e Allahu jalla wa ala, ɓanna en ka Allah, ko oɗo tawhid. Ko ɓuri mawnude e ko rentini kon faade e muɗum e nder da'wa makko on kanko Nelaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ko oɗo shirku billahi jalla wa ala. Ɗum no tabite hadith selluɗo, sahabajo maketeɗo Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu wa ardah. O maaki kanko Mu'adh, "Ñande goo miɗo seenoda e Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Tawi Nelaaɗo no hikki yeeso, miɗo fewnditi ɓaawo maɓɓe ɗon, mi woɗɗondira moƴƴa. Mo kala e maɓɓe hino ka hoore ngelooba muɗum." Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe seeni haa ɓe yeƴƴiti, ɓe hayni oɗo suka takko maɓɓe. Ɓe maaki, "Ya Mu'adh, atadri ma haqqullahi ala al-ibad?" Nelaaɗo on ɓe maaki, "Ko ayyu Mu'adh, hiɗa anndi ko honɗum woni haqqe mo Allahu on jogiti e dow jiyaaɓe makko ɓen? Haqqe mo tawata jiyaaɓe makko ɓen no haani jonnitugol mo, no haani tottugol ka makko kanko Allahu jalla wa ala. Tawa ɗum ɗon koko fawiɓe daranagol, ɓe reena, ɓe hittina fii muɗum." Sahabajo on o maaki, "Qultu "Allahu wa rasuluhu a'lam." Mi wi Nelaaɗo, ko Allah e Nelaaɗo makko on ɓuri anndude. Nelaaɗo on ɓe maaki, "Haqqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a." Nelaaɗo on ɓe maaki, haqqe Allahu on e dow jiyaaɓe makko ɓen, ko nde jiyaaɓe ɓen rewata mo kanko Allahu on, tawa ɓe shirkanaali mo few ka dewe maɓɓe. Ko ɗum ɗo woni ko haanuɗen jonnitugol Allah, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ko nde reweten Allah dewal laaɓungal, ngal tawata ngal jillaa e shirku hay e huunde. Ɗum ɗo ko haqqe mo tawata kala neɗɗo mo jonnitaali oo ɗo, ruttorde makko nden wonay ruttorde hawniinde ka Allahu jalla wa ala. Sahaabaajo on o maaki, men yehi seeɗa kadi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe yeƴƴiti, ɓe maaki, "Ya Mu'aad." Ko ayyo Mu'aad. Bil munasaba, oo ɗo sahaabaajo, si a ndaari e riwaayaaji buy no ari, taway no heewunoo ka Nelaaɗo gundotonoo oo ɗo sahaabaajo, Mu'aad ibn Jabal. E riwaayaaji heewuɗi, no woodi piiji ɗi yi'ataa hara Nelaaɗo no gundii mo. No jeyaa e ɗin gundooji oo ɗo gundoo. O maaki, men yahi seeɗa. Nelaaɗo on ɓe yeƴƴiti. Ɓe maaki, "Ya Mu'aad." Qultu, "Na'am, ya Rasulallah." Ɓe maaki, "Hal tadri ma haqqul ibaadi ala Allah?" Ɓe maaki, "Mu'aad, hiɗa anndi ko honɗum woni haqqe jiyaaɓe ɓen kadi e dow Allah? Ko honɗum Allahu on haani waɗande ɓee ɗoo jiyaaɓe makko, si tawi woni ɓe rewii mo hara ɓe shirkanaali mo?" Sahaabaajo on o maaki, "Qultu, Allahu wa rasuluhu a'lam." Mi inni Nelaaɗo, ko Allahu on e Nelaaɗo makko on anndi ko honɗum woni on haqqe. Nelaaɗo ɓe maaki, "Haqqul ibaadi ala Allah an la yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a." Haqqe Allah on, haqqe jiyaaɓe ɓen e dow Allah. Si en wi'i haqqe jiyaaɓe e dow Allah, wonaa wa si tawi Allah ko o faweteeɗo, maa walla Allah ko o lannditorteeɗo haqqe. Bal ko moƴƴere makko e dow jiyaaɓe ɓen, e yiɗugol makko jiyaaɓe ɓen, e yiɗangol ɓe makko, hiɗangol mo yurmeende makko nden jiyaaɓe makko ɓen, ko ɗum ɗon siiha on ardiri, "Haqqul ibaadi ala Allah." Nelaaɗo ɓe maaki, haqqe jiyaaɓe ɓen e dow Allah, ko nde tawata Allahu lettataa hay e gooto mo shirkanaali Allahu jalla wa ala. Kala rewɗo Allah haa o maayi, tawa o shirkanaali Allah, haray woni haqqe e dow Allahu jalla wa ala nde Allah dandata mo lette yiite nge yawmal qiyama. Sahaabaajo on o welti ɓay o nani ɗum oo ɗoo maaku. O wi'i Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o maaki, "Ya Rasulallah, afala ubashshiru nnas?" O maaki, "Nelaaɗo, yo mi yottin ɗum e yimɓe ɓen, yo mi wowla yimɓe ɓen, mi weltinira ɓe ndee ɗoo moƴƴere, wonde kala rewɗo Allah, kala wuuruɗo haa o maayi, tawi mo rewde Allah, o shirkanaali Allah, Allahu on ƴettanii mo garanti wonde o lettataa mo few, yo mi weltinir ɗum yimɓe ɓen." Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, "La tubashshirhum fayattakilu." Nelaaɗo maaki, wota weltinir ɓe ɗum ɗoo. Si wonaa ɗum, ɓe mahoto e ɗum ɗoo, ɓe usta golleeji maɓɓe ko ɓe haani waɗde kon. Idan, karmokooɓe ɓen ɓe maaki, maakugol Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam nden ñande, wota Mu'aadu yottin ɗum e jamaa on, tawi ko e saa'i mo ɓe wonnoo on yahude e muuɗum e hoore ngol ɗon laawol. Idan, oo ɗoo hadiis ko hadiise mawɗo, weltinirayɗo oo ɗoo jiyaaɗo, jonnayɗo ma kadi ganndal huuɓitungal kaa ɗoo diine Allahu jalla wa ala. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe nafiri en ɗum ɗoo, ɓe weltiniri en ndee ɗoo moƴƴere, ɓe anndini en oo ɗoo gunndoo, ɓe ndu'anoo sahaabaaɓe maɓɓe ɓen ɓe denndaangal. Alladhina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Hiɗen du'anoo ɓee ɗoo sahaabaaɓe Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓee ɗoo ferunooɓe, ɓe iwi Makkatul Mukarrama, ɓe jokki Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam haa ɓe hewti Madiina. E ɓee ɗoo yimɓe jaɓɓinooɓe Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam Madiina, ɓe ƴetti galleeji maɓɓe ɗin e jawle maɓɓe ɗen e kala ko ɓe mari kon, ɓe waɗani kaa ɗoo diina Allahu jalla wa ala. Ɗen du'anoo ɓe, toranoo ɓe Allahu, yo Allah yoɓu ɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Yo Allah yoɓu ɓe ko ɓuri mawnude e njoddi ko yoɓata jiyaaɓe makko. Yo Allahu on hawtitu en enen e maɓɓe ka aljannaaji makko yawmal qiyaama. Si tawi woni en toolike ndee ɗoo toolannde, musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗen anndintina fii ngal ɗoo gollal hawniingal moƴƴa, wi'eteengal shirku billahi jalla wa ala. Waɗi oo ɗoo shirku ko bonnayɗo golleeji banu Aadam, saanga ka tawata neɗɗo on so'aali bonugol golle makko ɗen. Hara o anndaali nde golleeji makko ɗin boni. Waɗi ko ɓuri mawnude e ko rentintee e muuɗum ko oo ɗoo shirku wi'eteeɗo ashirkul khafi. Oo ɗoo shirku wi'eteeɗo shirku suuɗiiɗo oo, wano ardiri e hadiis mo Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallama fillanto en ɗoo, hadiis sahaabaajo maaketeeɗo Mahmuudu ibnu Labiid al Ansaariyu radiyallahu anhu wa ardaah. O maaki Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki: "Akhwafu ma akhafu ala ummati ashirkul asgharu." Qalu: "Wa ma shirkul asgharu ya Rasulallah?" Qala: "Arriya. Yaqulu Allahu jalla wa ala yawma alqiyamati idha juziya annasu bi a'malihim: Idhhabu ila alladhina kuntum tura'una fi dunya fanzuru hal tajiduna indahum jaza." Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe anndini en wonde gollal moƴƴal kala ngal golleten, kala faandunde nde faandiɗen e kaa ɗoo diina, etoɗen tawa hiɗen marani Allah ko wi'etee kon ikhlaasu e ngal ɗon gollal. Ɗen marani Allah ko innetee kon laaɓal, hiɗen laɓɓinani mo kanko Allah ka annuyee meɗen wonde ko wonɗen waɗirde ɗum ɗoo woo ko fii Allah tun, wonaa fii goɗɗum goo. Waɗi si en waɗirii ɗoo goɗɗum, tawi wonaa fii Allah waɗirɗen, ko fii goɗɗo goo wonɗen waɗirde ɗum ɗon, maa walla ko fii goɗɗum goo wonɗen e waɗirde ɗum ɗon, haray en maraa njoddi ɗum ɗon ka Allahu on jalla wa ala. Ko ɗum ɗoo hulɓinori ngal ɗoo gollal wi'eteengal arriya. Neɗɗo no haani reenaade e ɗum ɗoo moƴƴa. O reena yiingo ngon ka konnguɗi makko nde himo wowla. O reena yiingo ngon ka golleeji makko nde himo golla gollal. Ɗum ɗoo hino tentinaa haɗeede moƴƴa. Wano oo ɗoo hadiis Labiid ibn Mahmud al Ansaari, no maakirani en ɗoo ni, Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki: "Inna akhwafa ma akhafu alaykum ashirkul asghar." Anndee ko ɓuri hulɓinaade e ko mi hulani on kon fow, onon ɗee ɗoo mofte, onon oo ɗoo jamaa, ko ko wi'etee shirku tosooko. Sahaabaaɓe ɓe lanndii ɓe ni Nelaaɗo, ko hombo woni on shirku tosooko? Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, ko ko wi'etee kon yiinaare, ko wi'etee kon waɗugol yiingo. Nelaaɗo ɓe maaki, si tawii woni jamaa on darike ka darngal, ɓe yoɓaama njoddi golleeji maɓɓe ɗin, no woodi ton woɓɓe goo ɓe yoɓetaake njoddi golle. Kamɓe kadi ɓe lannditoo ɓe inna Allah, menen men yoɓaaka hay e huunde, ko honɗum woni njoddi golle amen on menen kadi? Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, Allahu on wi'ana ɓe, yahee ka ɓen ɓe wonnoɗon gollude golleeji fii mun, yo ɓe yi'an on ɗin golleeji, maa yo ɓe nanan on, ɓe nantana on ɗin golleeji ɗi waɗɗon, yahee lanndoɗon ɓe njoddi golle mon on, ɓe jonnita on. Oɗo hadiis ko hadiise mo neɗɗo haani reenude e golleeji makko ɗin. Tawa kala memminannde makko nde o memminotoo ka nder diina, kala konngol ngol o watta, kala kuugal ngal o watta, tawa o waɗiray ɗum fii Allahu jalla wa ala. Waɗi Allah heewi ka o tentinanta en ɗum ka deftere makko teddunde, "Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wa la sawfa yarda." Alana hay e gooto njoddi ka Allahu jalla wa ala janngo. Njoddi ndi tawata on tigin hettoyay ka Allah, si wonaa on golluɗo gollal moƴƴal, tawi ko fii Allah kadi woni ko golliri ngal ɗo gollal. Tawa ko fii Allah on tigin golliri gollal ngal. Kala golluɗo gollal tawi wonaa fii Allah o golliri, haray o maraa njoddi ngal ɗon gollal yawmal qiyamati, yo Allahu jalla wa ala dandu en. Waɗi no woodi e yimɓe ɓen buy hewtitayɓe ñande darngal, ɓe yi'a golleeji maɓɓe moƴƴi, kono tawa ɓe nafitortaa ɗi ka Allah, wano Allahu o wiiri non, "Wa qadimna ila ma amilu min amal, faja'alnahu haba'an manthura. Ashabul jannati yawmaidin khayrun mustaqarran wa ahsanu maqila." Allahu o wii wonde o perdinay golleeji woɓɓe ñande darngal. Kala golleeji ko ɓe golli, o hawtita fof, o waɗa collaari ruuyayndi. O holla ɓe taw golleeji ɗin ko ɓuri ko muusude e lette. O holla ɓe golleeji ko ɓe golli kon, tawa aljanna no weeɓiti yeeso maɓɓe, yiite ngen no weeɓiti yeeso maɓɓe. O bonna ɗon kala ko ɓe gollunoo kon, waɗa conndi ruuyayndi. O yeetoo ɓe wonde ɓe alaa njoddi hay e huunde ka makko. Won ɗum addata ɗum, no jeyaa e ɗum gollirgol golle, tawa ko yiingo woni ko on tigi golliri. Yo Allahu jalla wa ala dandu en. Yewtere men nden ɓaawo nde ɗo ndaɗɗande fii gollal moƴƴal, ɓaawo en anndintinde fii oo ɗo asli mawɗo, wonde en eto kala memminande nde memminotoɗen, kala gollal ngal golleten tawa ko fii Allahu jalla wa ala gollirten ngal ɗo gollal. Hinno yewtere nden no yiiloo e noddugol ma, an oo ɗo jiyaaɗo Allahu tabaraka wa ta'ala, faade e hebbinorgol golleeji moƴƴi ko nafete yawmal qiyama. Se wii golleeji moƴƴi golleteeɗi ɗin, haray hiɗi ɗuuɗi nooneeji ko golletee kon ka diine. Ko yondinorten e nder ɗin golleeji moƴƴi fow golleteeɗi, ko gollugol gollal moƴƴal ko yowondirta e ittugol sadaqa fi sabilillah, wakkilagol wona neɗɗo finansayɗo, neɗɗo wallitotooɗo, neɗɗo duñanayɗo kaa ɗo diina, neɗɗo tambitotooɗo kaa ɗo diina. Si tawi woni fiyaake diina kan fewndike, kala ko tawata hino fewnditi, hara on tigin o wakkiloto, o tambora ɗum ko Allahu jalla wa ala yeɗi mo kon. Si ko doole makko ɗen, o tambora ɗum doole ɗen. Si tawi woni ko haqqille makko ɗen, o tambitora ɗum diina Allah kan. Si tawi woni ko martaba makko on, o tambora ɗum diina Allah kan. Si tawi woni ko sabuuli makko ɗin, o tambora ɗum diina Allah kan. Si tawi woni ko jawdi makko ndin, o tambora ɗum diina Allah kan. Si tawi woni ko gandal makko ngal, o tambora ɗum diina Allah kan. Golleeji moƴƴi ɗin hiɗi ɗuuɗi. No woodi buy e yimɓe faamayɓe si innaama ittugol sadaka, wonde ko si tawi tun goɗɗo yaltini ka jiifa muɗum, ko innetee kon kaalise, o jonni, o wi'i hino fi sabilillah, wonde ko ɗum ɗon tun woni sadaka. Ɗum ɗon ko raɓɓindingol huunde nde anndanɗaa hoore maa ko nde yaajunde moƴƴa ka Lislaam. Lislaamu kan si wi'i sadaka fi sabilillah, waɗugol sadaka fi sabilillah, ko kala ko tawata moƴƴere Allah neeminiriima moƴƴere, yo a ƴettu e nden moƴƴere maaɗa ɗon, fewtiniraa ɗum ɗon diina kan, tamboraa ɗum ɗon diina Allahu jalla wa ala. Maa ɗum tamboraa ɗum ɗon jiyaaɓe Allah ɓen. Maa ɗum tamboraa ɗum ɗon waasirɓe ɓen nden ɗon huunde, kala no on tigi wa'i. Woni ko o julɗo, woni naa o julɗo, si hawrii ka moƴƴagol e jiyaaɓe Allah ɓen, haray nokku kala ka waɗɗaa moƴƴere maaɗa nden hiɗa mari njoddi kon ko waɗɗaa ɗon. Idan ko ɗum ɗo woni ko huuɓiti ko wi'etee kon sadaka fi sabilillah. Jooni non, no jeyaa e ko ɓuri mawnugol sadaka e sadakaaji ɗin, nafqugol ko wi'etee kon gandal. Nafqugol ko wi'etee kon gandal. Nafqugol gandal ko sadaka ɓurɗo mawnude e sadakaaji ɗin. No jeyaa e sadakaaji mawnuɗi ɗin, nafqugol ko wi'etee kon jawdi. Nde neɗɗo ndaarata Ko ɓurata mo welde e ko mari kon, ɗum woni ko wiyetee ko ndii ɗoo jawdi ndi Allahu jalla wa ala alɗinirta en, on tigin ɗuyta e kon ko o mari ɗon geɓal ngal o anndi tammboto diine Allahu jalla wa ala kan, o waɗana ɗum ɗon diine Allahu subhanahu wa ta'ala kan. Haray si en yiltike ka deftere Allahu jalla wa ala teddunde ka Qur'an, en taway Allahu on hino noddi en e ɗum e nokkeeli heewuɗi ka nder deftere makko teddunde. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. Allahu jalla wa ala o wi'i, hey ko onon yo gomɗinɓe, يا أيها الذين آمنوا. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu o maaki, إذا سمعت الله يقول يا أيها الذين آمنوا فأرعها سمعك فإنها خير تؤمر به أو شر تنهى عنه. O maaki, si tawi woni a nani noddaandu ndu Allah noddata, o wi'a, يا أيها الذين آمنوا, hey ko onon yo gomɗinɓe, o maaki, tuɗu noppi maaɗa ɗin, heɗoɗaa moƴƴa. Ko moƴƴere woni ko Allahu won ma noddude e mum, maa ɗum ko bone o won ma haɗude e muɗum. Idan Allahu jalla wa ala o wi'i, يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم. Hey ko onon yo gomɗinɓe, nafqee yoga e kon ko men arsiki on. أنفقوا مما رزقناكم. Nafqee immorde e yoga kon ko men arsiki on. Nde o nodduno faade e waɗugol ngal ɗoo gollal, yaa ndaaru e ko arsiku maa kon. Ay ɗoo Allahu on o sappaaki, o wi'aali ko jawdi ndin, maa ɗum ko ganndal maaɗa ngal, maa ɗum ko jaahu maaɗa on, maa ko sabuuli maaɗa ɗin. O sappanaaki ma. O wi'i kala ko okku ma immorde e neema, ndaaru yoga e on ɗon neema waɗanaa diina Allahu jalla wa ala kan, tamboraa ɗum ɗon diina Allah kan. من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. Allah wi'i ko yaa waɗu ɗum ɗon, nafqu yoga e ko okku maa kon fii diina Allah kan, tamboraa ɗum diina kan, ko adii ñalaande arde nde tawata ngeyngu alaa e mayre. Ko adii ñalaande arde nde tawata njaatigiyaagal alaa e mayre. Ko adii ñalaande arde nde tawata tefoore tefoowo nafataa si wonaa nden tefoore nde Allah yaani yo tefe nden ñande. Allahu on hollii en ɗoo fii nafqugol ngol. O hollii en depansugol neemaaji ɗi Allah waɗan maa ɗin fii Allah, fii diina makko kan, ko honɗum woni ko ɗum ɗon dandete e muuɗum. Idan nafqugol jawle ɗen e jaka hino danda en honɗum? Hino danda en kaawase ngal ɗoo ñallal wi'eteengal yawmul qiyaama, ñalaande darngal. E aaya ɗimmo e nder Suuratul Baqara, fayda hakkee ko tawata kon fii nafqugol, yaani fii kaa ɗoo diina, tambitagol kaa ɗoo diina, nde on tigi nafqata immorde ko o mari kon, woni ko jawdi makko ndin, maa kala ko Allah on waɗani mo. Sa ƴettii suuratulwol gootol, wano Suuratul Baqara, ɗum no yoni ko yowtaa ka deftere Allahu jalla wa ala. Nde o arnoo yeeso ɗon seeɗa, o piyani en misal fii si tawi woni o neeminirii goɗɗo goɗɗum. Wano masalan, wi'en o neeminirii ma wa ko wi'etee ko jawdi ko. Ndii ɗoo jawdi maaɗa, a wakkilike ƴettugol ndii ɗoo waɗanaa diina Allahu jalla wa ala kan, ko honɗum woni ko yoɓirta ma e muuɗum? Allahu on o piyani en misal. Heɗoɗen ngal ɗoo misal ngal o piyi ka deftere makko teddunde. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Oɗo aaya ko aaya yonayɗo neɗɗo julɗo gomɗinɗo Allah. Ko aaya suusinayɗo ma waɗugol moƴƴere. Waɗa moƴƴere haa ka tawata haaɓata waɗugol moƴƴere nden fii kaa ɗoo diina Allahu jalla wa ala. Waɗi ko wonɗaa ko yanngaade fof ko fii yaa heɓu ko innetee ko maloore. Maloore non alaa, daɗal alaa, si wonaa maloore e daɗal ka Allahu jalla wa ala. Ko ɗum waɗi Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala e sharhugol makko oɗo aya ka Allahu jalla wa ala wi'ata, "Wa anna ila rabbikal muntaha. Wa anna ila rabbikal muntaha." Ko andu wonde ko ka Allahu jalla wa ala woni hattorde nde, ko ton woni hattorde nde. O maaki, neɗɗo ko eti wo ko eti, ko liggi wo ko o liggi. Fanni o hewtaali ka yurmende Allahu jalla wa ala, ka Allah yurmetemo ɗon, hara yo andu hay hunde o ala ko waɗi. O maaki neɗɗo kadi ko o tampi wo ko o tampi ka ngurdam makko, si tawi woni o hawri e yurmende Allahu jalla wa ala, yo andu hare hay hunde ala ko o mankira. Idan, Allah piyani en misal e oɗo aya, "Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah." Allahu o wi misal ɓeɗo yimɓe nafqayɓe jawle maɓɓe ɗen, tawi ko fi laawol diina Allahu kan woni ko ɓe waɗirta ɗum. "Kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil." Allahu o wi ɗum no wa'i wa gabbere aawetende ka leydi. Habbere wotere, siɗa faala wi ko maaro, siɗa faala wi ko foññe, siɗa faala wi ko kaaba, kala abbere aawetende ka leydi. Allahu o wi no wa'i si tawi woni abbere bugama ka leydi, habbere wotere, nden ɗon habbere nde fuɗa, fuɗa e mayre puɗi jeeɗiɗi. Puɗol kala e ɗin ɗon puɗi jeeɗiɗi yaltina kadi cawti ko anndanɗa hoore ma ɗi Allahu jalla wa ala andi ko honno ittiri muɗum. "Kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha." No wa'i si tawi woni habbere nden nde fuɗini puɗi jeeɗiɗi, puɗol kala waɗa ko yahata gabbe 100. Allah non hino sowa himo ɓeydana goɗɗo, kala mo o faala ɓeydande ɓuri ɗum ɗon. Allah wi ko non woni misal waɗugol sadaka fi sabilillah. Bi ma'ana, jawdi maɗa ndin, ko Allahu neminir maɗa kon, sa ƴetti yoga e muɗum, a waɗi fi kaɗo diina Allahu jalla wa ala, Allahu on no faalama hollude wonde o ne'ante ɗum ɗo haa ɗum ɗo mawna. O ɗuɗɗinane, wona ko ɗaɓɓuɗa kon, ko hayniɗa kon a waɗi, wata sikku ko ɗum ɗon tun hettata. Bal kanko Allahu on e moƴƴere makko nden, o mawninante joddi ndin ka makko, o ɗuɗɗinane mbarjaari ɗin ka makko, wano holliri en ni ngal ɗo misal ngal o piyani en fii abbere bugaande ka leydi, si tawi woni nde yaltini puɗi jeeɗiɗi, puɗol kala waɗi ko yaata gabbe 100, Allahu on sowindiri ɗum ɗon. Eɗen anndi hino tabiti e maakuuji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e firtugol oɗo aaya, nokku ka ɓe hollata en wonde ɗum ɗo no waywa misal ngal Allah fodi en ngal wonde gollal moƴƴal gootal ngal neɗɗo golli ka nder diina, Allahu no waawi sowande on tigin ɗum ɗon moƴƴereeji 70. No serti si on tigi waɗi gollal bonungal, Allahu on yoɓira mo bakkatu gooto. Ko ɗum waɗi, yani, yurmende makko nden kanko Allahu jalla wa ala hinde yaaji moƴƴa e dow meɗen. Ɓaawo ngal ɗo misal, kanko Allahu jalla wa ala o holli en kadi moƴƴereeji haa hin e ngol ɗo cortewol Suratul Baqara, moƴƴereeji ko wonata kon si tawi woni a wakkilike, a tamborike kaa ɗo diina, jawdi ko Allahu jalla wa ala okku maɗa kon. A woni neɗɗo okkayɗo fi sabilillah. Allahu jalla wa ala o wi en, "Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, lahum ajruhum inda rabbihim, wala khawfun alayhim, wala hum yahzanun." Ɓeɗo yimɓe, joni nde o nodduno en faade gollugol gollal ngal, o noddu ma kadi faade e ne'itagol needi gollugol ngal ɗo gollal. Ɗum woni nafqugol fi sabilillah, okkugol fi sabilillah. O noddi en faade ɗum ɗo. O wi ɓeɗo yimɓe nafqayɓe jawle maɓɓe ɗen tawi ko fi Allah woni ko ɓe waɗirta, tawa si tawi woni ɓe dépensi jawle maɓɓe ɗen, ɓe jokkintinta ɗon yiinaare, ɓe jokkintinta ɗon lorra e hoore ko ɓe waɗi kon. Allahu on fodi ɓeɗo kadi moƴƴereeji ɗiɗi. O wi ɓe, fala khawfun alayhim wala hum yahzanun." Haray ɓee ɗoo kadi o danndii ɓe ko wi'etee kon kulol, nde ɓe heɓata kulol ñande darngal. Hiɗon anndi no woodi ko innetee kon ahwalu yawmil qiyama, kulaleeji darngal ɗin. Ɗum ko ko tampinta moƴƴa non ñande darngal. Si tawi woni en immitike ka kaburuuji meɗen, piiji ko yiyeten kon, alhaaliiji ɗi yiyeten, ɗi tawata ko alhaaliiji ɗi en anndaano, ɗi en wowtaano, kulaleeji ɗin a taway hiɗi tiiɗi moƴƴa non. Ko ɗum waɗi neɗɗo daroto, tawa hakkee ko huli kon, ɓernde makko nden no faalaa seekaade, nde piɗɗoo, nde yalta ka yaasi. Ñande yiiɗaa malaa'ika, ko a yi'aali haa hannde. Ñande yiiɗaa yiite jahannama no addee, ko nanaynoɗaa fii muuɗum. Wano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakirta ɗum, yiite jahannama addete, haray nge haɓɓiraa kaɓɓi 1000, kaɓɓol kala malaa'ika 1000 e goɗɗum hino pooɗi, hino daasude, no pooɗude. Ñande yiiɗaa sifa ɗii ɗoo piiji, haray hiɗa mari kulol mawnungol ka wonkii maaɗa. Ñande yiiɗaa oo ɗoo siraate, ko, yani, ngal ɗoo lummbirngal fanɗungal, ngal tawata hingal fota wa leeɓol, ley maggal fow ko jahannam, aljanna on no gaɗa to, yi'aa no yimɓe lummbirta nden ñande, haray nden ñande kulol ngol hino feƴƴiti. Idan neɗɗo si o wonii nafqayɗo jawdi makko taw ko fii sabilillah, no jeyaa e ko Allahu jalla wa ala moƴƴorta e on tigi, dandugol mo ko innetee kon kulaleeji darngal. Wa kadhalika, Allahu on danda mo ko wiyetee kon sunaare. Honɗum woni ɗum? Weltinirgol mo naatal aljanna, ko adii o hewtude ka nder aljanna, maa walla ko adii o hewtude ka darande, ka mawqif darngal ɗon. Allahu jalla wa ala weltinira mo ɗum ɗon, wonde ko o naatayɗo aljanna. Nde himo no dara, yimɓe ɓen fow no huli, jamaa on no doga, ngaandi woɓɓe no fata, woɓɓe hino, yani, koyɗe ɗen no maayi, taw ɓe waawataa daraade, e ko nannditata e ɗum ɗon. Hara neɗɗo on no dari, fondo makko on no waali, himo fowti, o hulaa, o ɗenƴaaki, o maapaaki. No jeyaa e ko hokkata goɗɗo ɗum, musidɓe julɓe tedduɓe, saanga on tigi darii, o nafqi jawdi makko ndin fii sabilillah, hara o jokkintinaali e kon ko o waɗi ɗon yiingo, maa ɗum lorra. Yani, ko honɗum jokkintingol yiingo? Ko waɗugol nani nani e ko waɗi kon. Waɗa huunde haa gasa, tawa hiɗa ɗaɓɓi kon ko waɗɗaa ɗon yo fii muuɗum wowle, yo fii muuɗum jante, yo yimɓe ɓen nanine, ɓe annda ko kaari woni ko waɗi ɗum ɗon. Maa ɗum waɗanaa goɗɗo moƴƴere haa gasa, yiltoɗaa, weeɓitaa nden moƴƴere nde waɗanɗaa mo hakkundeeji yimɓe ɓen, joltinaa martaba makko on hakkundeeji yimɓe ɓen, ko min ɓorni kaari, ko min hajjinoyi kaari, ko min soodani kaari ngal otowal, ko min waɗi ɗum ɗoo huunde kaari. Yani tawa neɗɗo on so o nanii ɗum ɗon tampinay mo ka wonkii makko, haray oo ɗoo o alaa ndin njoddi ndi wonɗe wowlude fii mun ɗaa ɗen. Bal ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore maa nafqande nde o nafqata nden, o waɗiray nde woni li wajhillahi jalla wa ala, tawa ko fii Alla tun woni ko o waɗirta nden ɗon nafqande. Si en arii ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e fii ngal ɗoo gollal, ko ɗum woni nafqugol e kaa ɗoo diina Allahu tabaaraka wa ta'ala. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ñande ɓe janngunoo oo ɗoo aaya ka Allahu o wi'i, "Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayrur raziqin." Anndee kala ko nafquɗon immorde e jawle mon ɗen, Allahu jalla wa ala lontinanay on kon ko dépensuɗon fii Alla. Ndee ɗoo ko fodaare nde Alla fodi. Si tawi woni hiɗa yowteede fii yaa waɗu fii sabilillah, yaa ƴettu e jawdi maaɗa ndin finansa diina Allahu kan, maa yaa ƴettu jawdi maaɗa ndin finansa neɗɗo mo tawata ko neɗɗo waasuɗo, yi'aa goɗɗo tawa Allahu on no ɓurnu maa e dow makko ka maral. Tawa hiɗa waawi mo wallitaade, ndaara e ko Alla waɗan maa ko waɗanaa on, Alla no asiran maa ka Qur'aan, wonde kon ko jonnuɗaa ɗon, ko kanko Alla woni ko jonnuɗaa. Allahu on non, kala jonnuɗo mo ko mari kon, Alla yoɓitay on tigi, o wattitanay on tigi ɓuri ko on tigi dépensi ɗon. Yimɓe buy no woodi min ahli tawhid, min ahli iman, yimɓe ɓe tawata ko yimɓe marɓe tawhid e iman, ɓe jarribike ɗum ɗo, ɓe darnike, ɓe tawi ko non woniri. No woodi woɓɓe ɓe nanta no inna, "Wallah, haa hannde mi ƴettaali goɗɗum, mi waɗiri fii Alla e jawdi an ndin, si wonaa mi yi'ay tono muuɗum, batte muuɗum ka nder jawdi an." Yani, Allahu on jonnitay lan kon ko mi dépensi ɗon, wonno o ɓurnana lan kon ko min mi dépensi ɗon ɗen. Buy e meɗen jarribike ɗum ɗon no anndi, Ndee ɗoo ko huunde ko fodaari Allah ndi tultataa. Idan, aaya on ko honɗum o noddata? Aaya on ko noddata ko yaa suusu waɗangol diine Allahu jalla wa ala. Suusaa okkugol, suusaa nafkugol jawdi maaɗa ndin, suusaa nafkugol mono yonayɗo e jawdi maaɗa ndin, taw ko fii diine Allahu jalla wa ala wonɗaa waɗirde ɗum ɗon. Waɗi Allahu on no fodu maa wonde yani o lontinante kon ko ittuɗaa e jawdi maaɗa ndin. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, nde ɓe janngunoo oo ɗoo aaya, Nelaaɗo ɓe maaki, maaku mawnuɗo. Ɓe huɗi, yani ɓe woondiri woondoore. Nelaaɗo ɓe maaki, "Thalathatun uqsimu alayhinna. Thalathatun uqsimu alayhinna." Nelaaɗo on ɓe maaki piiji tati. Mi woondiranay on ɗi Allahu jalla wa ala. Yani, piiji tati mi wowlanay on ɗi. Miɗo waawi woondirgol Allah wonde ɗin piiji tati ko non woni ko ɗi wonirta. Nelaaɗo ɓe maaki, "Ma naqasa malun min sadaqa." Nelaaɗo ɓe maaki, jawdi ɗuytoraali haa hannde sabu ittugol ndi sadaka. Si tawi woni a lanndaama ya waɗu sadaka fi sabilillah, a ndaari e jawdi maaɗa ndin molon njano, wota mawnu e maaɗa haa sikka sa okki fi Allah, wonde jawdi maaɗa ndin ndi ɗuytoto. Allahu on yewti en naane ka deftere teddunde. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe nde ɓe arno yewtugol, ɓe maaki, "Thalathatun uqsimu alayhin." Nelaaɗo maaki piiji tati, mi woondiranay on ɗi Allah. "Wa uhaddithukum hadithan fahfadhu." Nelaaɗo ɓe maaki, mi yewtay on yewtere hunjeende. Hunjeende maa ndi to ɗon. Nelaaɗo ɓe maaki, aranun ɗum, "Ma naqasa malun min sadaqa." Jawdi ɗuytoraali haa hannde sabu dépensegol ndi. Sa okki fii Allah, himo fawtani ma wonde o lontinante kon ko waɗɗa. Idan wota hulu. Allahu on ƴettaniima garanti, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ƴettaniima oo ɗoo garanti, idan wonu suusuɗo e ko marɗaa kon. Wota hulu ɓenna, sikka ko ko marɗaa kon, ko ɗum ɗon ɗuɗɗinta jawdi maaɗa ndin. Buy no woodi ko non ɓe faamiri. Si tawi woni ɓe ndaari ko ɓe mari kon, ɓenna ɗum ɗoo, ndaari nun jooni si mi ƴetti nun jooni mi waɗi ɗoo, ndaari nun jooni si mi waɗi ɗum ɗoo, ndaari nun jooni si mi ɗumanni, min ko honno mi warrata? Ko goonga, Allahu jalla wa ala no yewti en kay fii nden toɓɓere. Wonde ka okkugol, wonaa yo on tigi ɓiiru haa laaɓa, o inna hino ton mi waɗiri fii Allah. Sa waɗii goy Allah jaɓay, wonno kadi o lontinane ɓuri kon ko dépensuɗaa ɗon. Kono himo yewtuma ka okkugol needi ndi on tigi ne'orta. Wonaa yo on tigi ƴettu fow, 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 o jonna. "Wala taj'al yadaka maghlulatan ala unuqik. Wala tabsutha kullal bast, fataq'uda maluman mahsura." Ma ɗum ka o yewtata fi Ibadur Rahman, o inna, "Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama." Allahu jalla wa ala o wi'i wonde no jeyaa e jiyaaɓe makko moƴƴuɓe ɓen, ɓen ɓe tawata si tawi woni ɓe finansi jawle maɓɓe ɗen, ɓe funsataa yani ka finansugol. Ɓe ƴettataa fow, ɓe ɓiira haa laaɓa. Walakin ɓe raɓɓinɗinotaako kadi haa fanɗa. Karmokooɓe ɓen ɓe maaki, ko ɗoo sadakaaji ɗin woni ko ɗi peesetee. Golle moƴƴe ɗen ko ɗoo woni ka ɗe peesetee. Gollal moƴƴal kala ko ittiri jooma maggal, ittiri ko mari kon, ko on tigi waawata ko waɗde, yani ko ittiri ko mari kon woni ko waɗata. Haray hay gooto waɗataa gollal o yawanee ngal. Idan Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Ma naqasa malun min sadaqa." Mi woondiranii on Allah, wonde jawdi goɗɗo ɗuytortaa sabu sadaka ko on tigi itti. Nelaaɗo ɓe maaki ɗum ko go'o. Ɓe maaki ɗimmel ngel, "Mi woondiranii on Allah, wa ma zulima, wala zulima abdun mazlamatan fa sabara illa zadahu Allahu izza." Nelaaɗo ɓe maaki, "Mi woondiranii on Allah, neɗɗo hay e gooto o tooñetaake tooñe, o muññoo e dow ko tooñaa kon, si wonaa Allahu jalla wa ala ɓantay fii on tigi." Ɗoo kadi ko woondaare nde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woondiri. Wonde kala neɗɗo, yani si tawi woni o tooñaama tooñe, Ka tawayno himo waawunoo dartaade, himo waawunoo yottaade, himo waawunoo kan kadi waɗde firingal tan mi tooñaama. O yaara ka justice, o yaara ka lamɓe, o yaara ka sabuuli makko fof o daroo. Ɗum ɗon fof mo waawi fii yo hettu haqqe makko on, o annda o tooña. Kono o waɗira sabu Allah, o acca ɗon dartagol tooñe ɗen few, o muññora sabi Allah. Nelaaɗo maaki, mi woondirii Allah, Allahu jalla wa ala ɓantay fii on tigi. Idan, toɓɓere tammere nden, ɓe maaki kamɓe Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, "Wala fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alayhi baba faqr." Nelaaɗo ɓe maaki, mi woondirii Allah, kala neɗɗo uddituɗo dambugal toragol, Allahu jalla wa ala udditanay on tigin dambugal tampere. Sa woni ko a neɗɗo torotooɗo tun, torotooɗo tun, torotooɗo tun, yani, ɓay woɓɓe no woodi waɗayɓe ɗum ɗon golleeji muɗum. Kala ka anndi si'ay, ñande wo ñande ɓe reway ɓe ɗumanno, ñande wo ñande ɓe reway ɓe lanndo, ñande wo ñande ɓe reway ɓe lanndo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, mi woondirii Allah, kala waɗɗo ɗum ɗon golleeji makko, Allahu jalla wa ala senndataa on tigin e baasal. Idan, piiji tati ɓe wowlii ɗi, ɓe woondirii ɗi. Haray ɗen haani ɗi hunjeede. Nelaaɗo maaki, "Wa uhaddithukum hadithan fahfadhu." Miɗo yewtude on yewtere, hunjee nde ɗo yewtere. Mi wowlii ɗii ɗo piiji tati, ko mo fillitantoo lan ɗi. Ɓay Nelaaɗo maaki en hunjo ɗi, haray en feƴƴaali tun kaa. Naam, Alhaji Bakar, aranno ɗum. Naam. Kala ƴettuɗo jawdi mum ndi, waɗi fii Allah, kanko Allah waɗiri fii Allah. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala o fodi, o lontinanay o fii ko waɗi. Kala neɗɗo nafquɗo jawdi mum fii sabilillah, Allahu jalla wa ala lontinanay on tigin kon ko waɗi ɗum. Yani si ɗa mari jawdi, ɗa mari 100 millions, ɗa mari 1 million de dollars, ɗa mari honɗum, ta'amu, ƴettu kam Allah no foduma, Nelaaɗo no foduma, kala ko ƴettuɗaa e mayri nafquɗaa fii sabilillah, o lontinante e jawdi maaɗa ndin. Toɓɓere ɗimmere nden ko honɗum? Nelaaɗo maaki, ɓe woondiri Allah. Aranun ɗum kala ko finansuɗaa, Allah lontinante e jawdi maaɗa ndin. Toɓɓere ɗimmere nden? Naam. Kala neɗɗo tooñaaɗo, o muññori fii Allah, Allahu jalla wa ala ɓantay fii on tigi. Barakallahu fiik. Toɓɓere tammere nden? Naam, Alaji. Naam. Neɗɗo uddituɗo. Baasal. Baasal. Kala uddituɗo damal toraare, Allahu jalla wa ala udditane on tigi damal baasal. Idan, haray ko oɗo woni maaku Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Haray no jeyaa e hadiisaaje arɗe ka sunna, e wi'i oɗo ko hadiis arɗo ka sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. No jeyaa e hadiisaaje arɗe ka sunna, hadiis Abi Hurayrata radiyallahu anhu. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ka ɓe maaki, "Man tasaddaqa bi adli tamratin min kasbin tayyib, wala yaqbalu Allahu illa tayyiba." Nelaaɗo on ɓe maaki sallallahu alayhi wa sallam, "Wallahu yataqabbaluha bi yaminihi, thumma yurabbiha li sahibihi kama yurabbi ahadukum fuluwahu." Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, kala on neɗɗo nafquɗo jawdi makko ndin, tawi ko fi sabilillahi woni ko o nafkiri ndi ɗo jawdi. Nelaaɗo ɓe maaki, Allahu on jaɓiray ɗum ɗo ñaami makko ɗin. Yani ka weltorgol ngal ɗo gollal ngal waɗɗa. Nde ɗa ƴetta huunde e maral maaɗa ngal, wi'a e hino ɗo, mi waɗi ko fi sabilillahi woni ko mi waɗi. Anndu ɗum ɗo yanay taw e ñaami Allahu jalla wa ala ɗin, ko adii yanugol e ñaamo on ɗon miskinaajo ma on ɗon tampuɗo mo wonɗa e waɗande. Nelaaɗo on ɓe maaki sallallahu alayhi wa sallam, wonde si Allahu on non hendike ɗum ɗon, kon ko waɗɗa ɗon, Allahu on o ne'ante ɗum ɗon. Fa yurabbiha li sahibihi. Allahu on ne'anay ɗum ɗon jooma muɗum, wa ko goɗɗo ne'ata ñalahol makko, wa ko goɗɗo ne'ata ñalahol makko. No anndaa ɗo jooni goɗɗo, si tawi woni o heɓi ko innetee ko ñalahol, o dankike ngol, o henndoto ngol hara hingol fanɗi, neeɓataa tawa ngol njanɗi moƴƴa, neeɓataa tawa ngol ɗon ñalahol tigiri, ngol watti rimugol, ngol ɗuɗɗina, ngol ɗuɗɗina, ngol ɗuɗɗina. Idan, haray ɗum ɗon, yani, no ɗum ɗon ɗuuɗirta non e ko yiyeten kon enen, Allahu jalla wa ala kadi, ko non kanko kadi o ɗuɗɗinirta jawle ko financeten kon. Honɗum faalaɗen wiide, musidɓe julɓe tedduɓe? E ndee ɗoo nokkuure, en haynike ɗoo jooni ka juuleten futuro, woɓɓe e musidɓe meɗen hino juula ka yaasi ɗoo ɗen. Haray kon ɗum addata ɗum ɗon, ma walla e non no towlerɗen ɗoo ni, ndee ɗoo juulirde no heewi, la shakka si tawi woni ɓiƴo no woodi seeɗa. Ɗum ɗoo janna en honɗum wonde nokkuure men nden nde hatonjini e yanñeede ko ɓuri ni, e janɗineede ko ɓuri ni, haray ɗum ɗoo hatonjini ka nokkuure men ɗoo. E jooni non, ko enen waawata daranaade ɗum ɗon, ko enen waawata kippude ɗum, ko enen waawata roondaade ɗum. Honɗum rondantoɗen ɗum? Ko si Allahu jalla wa ala yiɗanii en ndee ɗoo moƴƴere, yo en waawu daranagol nde. Allahu no waawi addude woɓɓe ko daranoo en ɗum ɗoo. Waɗi golle ɗen, fil haqiqa, wonaa golle wi'eteeɗe ko golle samakalaaje. Kono si Allah yiɗii goɗɗo, o gollinay on tigi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, si tawi woni Allahu jalla wa ala yiɗii neɗɗanke, Allahu on gollinay on tigi golle makko ɗen. Idan, wano ɓee ɗoo sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wonirnoo ni, ɓe wondi e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo hollayno ɓe kaawaseeji buy, ko anndinaynoo ɓe wonde Nelaaɗo ko Allahu o woni ko neli mo. Ɓe arayno kenenje goo tawa hiɓe faalaa ñaamugol, hara ndiyan alaa ko ɓe soodo, maa salligagol, tawa ndiyan alaa ko ɓe salligoo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaka addee miran, ɓe adda miran. Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam ɓe waɗani sookewo maɓɓe ngon. Allahu jalla wa ala yaltina ndiyan ka sookeeje maɓɓe. Waawa si tawi woni ko ɓunndu woni juurude, ko yaata yimɓe teemeɗɗe maa yimɓe wuluure ara salligoo yara, tawa ndiyan ɗan no yaltude e kolli Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Ko maandeeji moolanaaɗi. No jeyaa e muuɗum, ɓe heɓay ñaametee, hara ko ñaametee mo yonataa. Ɗum tabitii e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Hara ko ñaametee mo yonataa, tawa ɓe wondi e yimɓe ko yaata wuluure. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ƴetta miran on, ɓe jogitoo. Ɓe nokka nde wootere on ɗon miran, ɓe nafoo. Nelaaɗo maaka on fow mon aree nokkon nafoɗon. Nelaaɗo jogitoo ɗon, ɓe ara ko yaata wuluure, mo kala ara nokka ñaama, nokka ñaama, nokka ñaama, tawa no ɓe ñaamiri woo ko ñaametee on no ɗon, o alaa dirtude ka o woni ɗon. Ene, Allah waɗanɗo ɗum ɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Allahu on ronkay addude ko regila Abu Jahali, Abu Lahabi, hara ɓe ƴettaali kaafa, hara ɓe ƴettaali ndagaaji, ɓe soppindiri, ɓe fiɗindiri ndaga, ɓe ɗumanni. Allahu no waawunoo ɗum. Kono Allah ɓay no yiɗi sahaabaaɓe Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, o gollini ɓe ka teere. Ɓe seppayno ɓe yaha ko yaata balɗe 20. Hara ko nii ɓe waaloraynoo, ɓe ɗaanoo ka hoore kaaƴe, ka hoore pete, ko nannditata e ɗum. Ɓe yaha ɓe piiridee, ɓe soppidee, ɓe barminee. Bay hay annabaajo Allah on o daɗaali ɗum. Kanko tigi o soppaama, o fiɗaama, o liɓaama, o barminaama. Alaa ko waɗaaka kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Kono ɗum Allah waɗani ɗum, ko ɓay Allah no yiɗi ngal dental sahaaba, Allah gollini ɓe ka teere. Wa kadhalika enen ɗo kadi, nde ɗo nokkuure meɗen, nde faalete ɗen, yani yewtude fii muɗum ka sakkitorde yewtere ɗo, Allahu no waawi addande en ko kippanta en nde ɗo nokkuure, ɓuri ka tanƴini ɗen ɗo laabi guluuji guluuji. Ɓay hino woodi, jiyaaɓe Allahu jalla wa ala ɓen no woodi e aduna o. Kono si Allahu on yiɗi en, o gollinay en fii nde ɗo nokkuure meɗen. Idan, haray no jeyaa e golleeji, yani, ɓurɗi moƴƴude, nde wakkilotoɗen en fow meɗen, nda jonnindiren juuɗe, fii en waawu heɓude fuɗɗorde yonaynde e ɗee ɗoo golle meɗen. Suusen waɗugol sadaka fi sabilillah. Si tawi wonii lanndaama, si tawi wonii holloyaama, wonde hino hatonjini e ndee ɗoo nokkuure, waɗugol huunde kaari e huunde kaari, hay gooto wota ñan hoore mum moƴƴere nden. Hay gooto wota ñan hoore mum ko naadata mo kon ka aljanna Allahu jalla wa ala. Hay gooto wota ñan hoore mum kon ko Allah sappi wonde sa waɗi o dandete kulol e suno yawmal qiyama. Ɗum woni finansugol ɗee ɗoo jawle. Ko ɗum waɗi sahaabaaɓe Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe ɓe faami ɗum ɗoo. Yo Allah yurmi Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa ardah. Ñande goo heege waɗuno Madina, musiɓɓe julɓe tedduɓe, jamaa on weelaa, tawi crise no waɗi, ñaametee alaa, jamaa on weelaa e nder Madina, heege feƴƴitunge. Ɓe tampi, ɓe tampi. Tawi njulaaɓe ɓen, ɓe alaa heɓude ko ɓe coggu, ko ɓe addira maakitiiji, ko ɓe sooda ñaameteeji ɓe adda. Seydina Usmaan radiyallahu anhu tawi mo marnoo jawdi moƴƴa, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no waɗanoo mo du'a, Allah no firtannoo mo kadi arsike. Kanko Seydina Usmaan, o yaltidi e gelooɗi ko yaata 100 e goɗɗum. O yahi e nokkeeli ka ɗin ñaameteeji heɓotoo. O yahi o soodoyi ɗin fow ñaameteeji ko yaata gelooɗi 100 e goɗɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe. O ari. Tawi ko fewndo Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ngen heege wannoo Madina. Ɗen anndi keneje goo no yaaɗo haa ɓe inna hannde, yani, sukkar alaa Madina. Maa ɗum ɓe inna hannde maaro alaa, maa ɓe inna ɗum ɗoo alaa. Kamɓe kay ko sifa on crise ɗon ɓe heɓunoo e on saa'i. Tawi ñaametee alaa. O yaltini ko yaata gelooɗi 100, o naɓi. Ɗii ɗoo fow ɗi soodi marchandise, ɗi rondina haa heewi. An non donngal ngelooba, ɗum wonaa ko taxi hun rondotoo. Ɗi rondina haa heewi, ɗi ari. Ɓayti woni gelooɗi ɗin hewti Madina, jamaa on fof wubbi, wubbande wootere. Ɓe inni, "Marchandise ari, marchandise ari." Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓe yahi, ɓe suɓondiri, ɓe inni, "Ɗoo ko ɓattotoo ɗoo taw, ko grand quelqu'un en ɓattotoo ɗoo, na wonɗo soodata maakiti hannde." Parce que no satti haa feƴƴi, anndi mo addi maakiti e saare ka tawata ko kanko tun jogii. E anndi nden ñande haray on tigi no weltii, no wewli moƴƴa non. Nden ñande hari ko Seydina Usmaan radiyallahu anhu tun waawi waɗde sifa ɗen golle ɗon. O waɗi non kadi ko yonata gelooɗi 100 rondi. Ɓayti ɓe yahi, ɓe suɓondiri mokobaaɓe ɓurɓe marde jawdi ɓen fow, ɓe yahi ɓe tawi Seydina Usmaan radiyallahu anhu. Ɓe inni, "Usmaan, meɗen ari ka maaɗa fii o marchandise arɗo. Jamaa on maayi, maayi heege, tampi haa feƴƴiti. Wallu o marchandise firtee, men sooda, men yeeyita jamaa on." Seydina Usmaan inni, "Ko mi addiri o ko yeeyugol mo, ko yeeyugol mo yimɓe Madina ɓen, ko jel marɗo." Ɓe miijitii, ɓe wi'i, "Men soodiray oo ɗoo maakiti, huunde kaari kala e maakiti ko adduɗaa on, men soodiray ɗum mbuuɗi 10. Wi'en men soodiray ɗum mbuuɗi 10." Seydina Usmaan inni, "Ɗum no fanɗi." Ɓe inni, "Men soodiray mbuuɗi 20." Seydina Usmaan wi'i, "Ɗum no fanɗi. Hannde ɗon anndi ko min tun jogii ɗoo." Ɓe wi'i, "Hii." O wi'i, "Si on sooday ɗoo, on sooday ko laaɓi poy mi yeeya on." Ɓe wi'i, "Usmaan, awa huunde kaari kala e ko adduɗaa kon ɗoo, men soodiray mbuuɗi 30." O wi'i, "No fanɗi." Ɓe wi'i, "Men soodiray mbuuɗi 40." O wi'i, "No fanɗi." On tuma jooma jawle hoore ɓen fow ndaarindiri. Ɓe wi'i, "Usmaan, men soodiray mbuuɗi 50." Seydina Usmaan wi'i, "No fanɗi." Ɓe wi'i, "Wallaahi, a heɓataa hay gooto soodanayɗo ma oo maakiti Madiina ɗoo si wonaa menen. Bi maanaa ko menen ɓuri ma. Si a yeeyaali men menen, a heɓataa hay gooto soodanayɗo ma." Seydina Usmaan inni, "O ooye." O inni, "Mi heɓay e mooɗon soodanayɗo lan huunde kaari kala e oo ɗoo maakiti mbuuɗu 100." Ɓe fow ɓe ndaarindiri, ɓe wi'i, "Wallaahi heɓotaako." Seydina Usmaan inni, "Wallaahi no woodi." Ɓe fow ɓe ŋalɗi, ɓe wi'i, "Hombo Usmaan?" O wi'i, "Mi yeeyii oo maakiti Allaahu jalla wa alaa, wi'uɗo on gollal gootal kala o yoɓiray ngal moƴƴereeji 100 ka Qur'aan. Mi waɗii Alla seede, ƴettee oo maakiti no o woniri non, sennditanon mo miskiinaaɓe Madiina ɓen, mi yarlike mo fii sabiilillah." Idan, ɗum ɗoo woni firtugol ko Allaahu wi'i kon, "Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Seydina Usmaan janngani ɓe oo ɗoo aaya, ɓe yalti, gelooɗi 100 no ronndii, maakiti saɗuɗo, ñaametee saɗuɗo, ko ɗum jamaa on wuuri, ɓe ƴetti ɗum fof, ɓe waɗani miskinaaɓe Madiina. Yo Allah yurmi Usmaan ibn Affaan radiyallahu anhu. Nden ñande ɓay Seydina Usmaan waɗii ɗum, jamaa on wowlii ɗum Madiina, woɓɓe yehi yeeti neene Aisha, fewndo ɗum ɓatay neene Aisha no wuuri, ɓeyngu Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Ɓay ɓe wowlanii ɗum neene Aisha, neene Aisha wulli. Ɓe maaki, "Wallahi ko Usmaan. Ñande goo min tun e Nelaaɗo meɗen jooɗii ka suudu, mi nanii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maaka, 'Yadkhulu Usmaanul jannata habwan.'" Nelaaɗo maaki, Seydina Usmaan o udditante dambuɗe aljanna ɗen, o naata tawa himo ladude. Yani, hay gooto embouteillage alaa kanko si o ari. Idan, o waɗiino sifa ɗee golle fewndo Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Haray mi daroto wa fewndo ɗoo, hiɗen wondi gaaɗen e mawɓe meɗen ɓen, hiɗen wondi e yeeso meɗen bureau conseil de mosquée. Jonde nden nde juuti seeɗa. En toroto Allahu jalla wa ala, yo Allah on arsiku en daranagol ɗee ɗoo golle moƴƴe. Haray ndee ɗoo yewtere ko message mo tawata, yani, miɗo yottina e mooɗon e innde bureau conseil de mosquée on fow, hiɓe faalaa na en moƴƴere. Honɗum woni nden moƴƴere? Ndaarugol nokku ka woneten, en fow meɗen heƴen, hara en ɓittaaki. Kono non ngeli ɓennay ko mo tippi ka tiiɗi duña, duña ko teddi ka. Idan haray memmingol golle wonaa ko weli fii. Memmingol golle, naa nii tun golle memminirtee. Golle si memminete, taway no woodi ko kelɗi ka, ko jogaa, hara ko e hoore ɗon golle ɗen woni ka ɗe fokkitata. Ko hombo no watta kon ko kelɗi? Ko enen, ko min e maa e oo ɗoo. Hay gooto ta yawo hoore mum. Hay gooto ta fanɗin ko jogii kon. Hay gooto kadi wota hulu wi'ugol min si mi waɗii ɗum ɗoo jooni haray mi paanii, hannde kadi alaa no mi fuɗɗitora. Allah no ƴettan ma garanti. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woondiri wonde sa waɗii, Allahu on lontinante kon ko waɗɗaa ɗon. Haray ko yewtee kon e mun no ɗuuɗi, wonaa hannde tun. Min mi daroto wa fewndo ɗoo, insha Allahu jalla jalaluhu. Haray mi nodda Alhaji Abdullahi, si tawi woni ɓe gaa. Miɗo yiɗi ɓe waɗa konnguɗi tati batte nde ɗoo yewtere, on tuma ndaaren no juuliren, insha Allah. Nde tafaddal mashkura.